eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno kadi ene garti e windande men hande nde ko ɗo gaccirɗon jangde mon on gandi baahan kadi on gandi siñiji e sinara on gandi mimarak e mim on gandi allif on gandi lamara e laam on gandi ha saqiɗo ha mawɗo on gandi ara on gandi ha tongu e ha cewɗo ɗo ko nunarak e juburna ɗo lombi juburiya yana yonit ɗo woni del ayna baaliɗo ayna dariɗo ɗo woni keef ko ɗo woni wo walla wo taƴƴo ko ɗo woni juburta e ta jorɗo ɗo goni ɗo woni soridu ɗo woni ɗa koyngal gaf toɓu walla qafar ɗo woni radel ɗo kano ɗon hande kadi garan jokkon har feere wiyetede gao e har feere wiyetede da gasi ko sawonɗo ko da cohluɗa danen gasi hande ko ɗiɗi tan ɓeydi hen gayno o e da o gasi ko heddi ko foof ma artu e ko arata hande ko ɗum noon gara momtaɗo to ɗo jangganoma momten ɗo ha laaɓa mbaɗen ni garen oɗo abbo dow mbawi dañi ɗo koɗen binda wona ƴetten ko windirte ko payen ɗum dow mbawon yiide ko windete ko ay ɗo wonno ko saɗal lazina an amta alayhim ɗum gasino hande jangoton ko gayril maghdubi no windirte ay ga o nani ay jubriya o nani ɗo woni gayna baaliɗo ɗo woni jubriya ɗo woni ara ɗo woni gayri gadda allif e laam allif nani laam nani ay ɗo ko gayno wonɗo ɗo woni gayna dariɗo ɗo ko gayna baaliɗo ɗo ko hakkunta waɗama gayna dariɗo momtaɗo gadda mim o adi mim gadda gayno ay ga o nani ay daridu o nani gasi ɗo woni gayno ma nani daridu nani gasi ay gayno e dado ndewodiri ɗon kisa ay wo taƴƴo nani mbiya wo wonɗo ay ɗo sakkiti mbiya wo taƴƴo ba jorɗo nani woni gayril maghdubi alayhim mo jangonɗa o oɗo o tan goto alayhim arti ha timmi ay ayna baaliɗo laam jubriya ha mawɗo mimarak ɗum woni alayhim gayril maghdubi alayhim gara binda wala dallina ayde joni mbaɗani ɗum ɗo tawde jangganoma uste ha mbawa dañde ko lesto ko kala winda eyyi moƴƴinani eyyi gara mbaɗen ni ɓurta kay ha ɓurta gusten ɗo kay seeɗa beele mbawa dañde bindol ngol timma gusten eyyi moƴƴi gusten eyyi moƴƴi ɗo garen jokken bindi men
woni gayril magdubi alayhim ɗo haaɗi gadda wow ay ko ɗo ko laami allif won ɗo laam ene wonde allif ya laam allif allif nani laam nani ay daareedu arti ɗo ko altaƴƴo ɗo ko laam arti jubriya arti nuun rak arti ɗum woni wala dallin ɗiwdirte fatiha ma timmi hankadi a andi ko jangete ko fatiha o hankadi timmini golle ma jahannoɗe ɗe ɗum ɗo woni ko jangete no ko hankadi ne woni Allah wallima a yiiti hen ka andano a faami hen ka famano ɗo woni siratal lazina an'amta alayhim mo jangunoɗa o jadel oɗo lombiɗo hande noon ko gayril magdubi alayhim wala dallin ɗo keɓɗa gayno ɗo keɓɗa daaro ɗiɗi fof nani ɗo ay ɓaddi kisa ɗo ko gayno dariɗo gayno baali ko gotum e daariɗo nani gayno o nani da o nani ɗiɗi tan ndendi lombiɗo ko heddi ko fof nan ga henne ay nanɗo ni jangirte wadan kadi en timmini fatiha o en mbi alhamdulillahi bil alamina alhamdulillahi bil alamina ɗo sa janggani ɗo tan andu karfeje ma ɗe mbiɗa a jangiɗe andu a ɗigginani ɗe ɗiggirgol ngol addata wawde ɗum ɗo so ɗiggani wawatako wawato ko ɗigginde ɗum noon wadde Allah wallima a hollama a sañanama ɗum ƴettu saña ko jangga ɗum mbawa ɗum nani karfeje nani banani sinara mbiya siñeje mimarak alif laamara hasaqiru ara ha tongu peccuɗo nunarak yanara deel ay mbaɗi peccuɗo keef wow tajorɗo saridu peccuɗo ɗa koyngal gafara radel gayna baali peccuɗo daariɗo peccuɗo sa limi ɗum hawra nogas e goo har feere kanƴe caññi e nder fatiha mo jangunoɗa o ne wayno fatiha ma timmi kala ka janngani hen andu ko an woni famani ko windano ko ɗo ka ɗon fatiha mon gasi joni noon sa wi amin amin o jaka e fatiha amin no mbaɗa ko tiguinte mbaɗa allif mbaɗa mim mbaɗa jubriya nuna rak keɓa amin on paami wadde hande ɗum ɗo woni siratal lazina an'amta alayhim on bindi ɗum e ɗeɗo karfeje gayril magdubi alayhim wala dallin e juutde ɗo itta winda ɗum winda ɗo ala ko woni ɗo ka wawa windude tawde a faami ɗo heddo karfeje jeeɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe ngala e fatiha karfe jeeɗiɗi goɗɗe ɗe ngala e fatiha ɗeɗo kam a hollama ɗe a famminama ɗe a faamiɗe yo Allah hokku en nande e famde hokku en nande e famde hokku en nande e famde yette kuɗi mon e karneji moɗon mbañitoɗon jangon ɗigga ɗiggi tan ko onon jeeyi ɗiggol an janngowo noon hoto am deftoɗa jangguitoɗa ɗum aɗa ne ɓeydo ɗiggude mbasa amde mbasa amde mbasa amde mbasa amde mbasa amde jangowo amata ceerno ma waawi ko arde haala winda serti e ma
anne ngara jangirɗa ko janginnoma ko mbañirɗa ko windanoma ko gasi fatiha mon timmi alhamdulillahi rabbil alamina kala harfere wonde nder fatiha nde on ganda non jiya non paamani gandon karfaje kolluɗon ɗe on paamani taw an pamɗe ɗo hankadi fatiha haysa timani deftere nde sa yamin faɗa ko abinda fatiha ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga o ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam an noon cagguɗo wat 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara cagguel ma walla an kesso jiɗo nadde heno bisimilla ma ngara kala sarɗeji ɗi aɗi belma nata jangga a yiiɗa gacceɗa ndeeƴa ni foti wassalam